Neɗɗo fof no haandi e gannde tati, leñol fof no haandi e gannde tati. Gannde tati ɗen ko honɗum? Ko ganndal ko an woni hombo, ko onon woni homɓe. Ɗimmun ɗum, ko ganndal ko hombo woni gaño mon. Kala ko Allah tagi no mari gaño. Tammun ɗum ko ganndal saa'i on, ko saa'i hombo fewndi ɗon. On faami? Jooni, huunde fof déjà ko hoore tati didi. On faami? Ko onon woni hombo, ko anndugol déjà ko honɗum woni pullo. Pullo on, fii a anndu ko honɗum woni pullo, annday déjà ko honɗum woni tugaale tati wongol pullo. Parce que woɓɓe goo innay pullo ko mbaadi. Woɓɓe goo inna pullo ko yettooje. Woɓɓe goo inna pullo ko couleur ɓanndu. Woɓɓe goo inna pullo ko pulaagu, culture on quoi. Woɓɓe goo inna pullo ko haala. Ɗum ɗo fof ko fenaande. Ɗum ɗo fof ko jiiɓi laɓawi. Mais waata avancude si en darnaali ko honɗum woni pullo tigiri. On faami? Pullo tigiri ko tugaale tati. Premier on, a wonay yaltuɗo e nder reedu leñol pullo. Yaani yaltuɗo e nder reedu debbo pullo. Waaway, parce que ko leñol neene on ɓuri jeyde ɓiɗɗo on edi leñol jananol goo. Voilà, leñol ka neene ma yalti ɗon no ɓur ma jeyde edi leñol fof jananol. Donc, si na en a yaltuɗo e nder reedu leñol pullo, c'est-à-dire que neene ma wona pullo, haray leñol neene ma ngol ɓur ma jeyde edi leñol pullo ngol. Ɗum noon ko aranun ɗum. Deuxièmement, diina leñol ngol ko ɗo woni wonki leñol ngol. Leñol no wayi wa neɗɗo, no mari ɓanndu, no mari wonkiri. Wonkiri ɗin ko ɗo woni diina mum kam. Spiritualité on quoi. Parce que jeyande diina hino ɓuri marde doole e ɗi jeyande ƴiiƴam. Goɗɗo soppa e nen mum e ben mum, o wara nen makko e ben makko, o wara ngal makko fof, o janfo ngal makko fof sabu diina. Voilà. Donc, si tawi a wondi e yimɓe, on jeyda diina, si gere waɗi, mo ɓe tawtay jama mo jeydi diina kam. Donc, e wata wonde siɓɓe, si tawi gere waɗi, a soppa e lan, ma ɗum mi soppete. Voilà. Annabi Isa kanko Yahudi, ɓe har ko ƴiiƴam gootan. Kono ɓay to tun o ardi e diina goo, Yahudi ɓen fempuno mo wari mo. Nelaaɗo acci ɓe ɗum haɓude ɓen ko bappiraaɓe mum. Ɓe o jeydi ƴiiƴam, kono ɓe o jeydi culture, kono ɓay tun diina ka woni wona gootum, ɓe faalno mo warde. Kag anna ko mo wonɗen ɗo, gereeji no waɗde Chine, ɓe ɓen ta Uyghur, gereeji Moyen-Orient ɗo, ko sabu diinaaji wona e piirdeede, on faami? Ko sabu diinaaji yimɓe luttondiri, pooɗondiri. E yimɓe ɓen ko bammbindirta ko immorde e diinaaji, porto ɓen bammbay ɗo, kala mo ɓe an nani ko chrétien. Wano enen no fulɓe diina men kan ko honɗum? Ko islam. Si honɗum? Parce que depuis l'an 800, depuis duuɓi 1200 ko en julɓe. Voilà. Hay gooto noon anndaa kadi honno hay naatirɗen wonɗen julɓe. Yimɓe ɓen ɗum no sifaade haalaaji jeli. Kono ka taarika historique, ka histoire tigiri, alaa on taarika honno fulɓe ɓe wontiri julɓe. Nanndaa tun ko depuis duuɓi 1200 hay ko en julɓe déjà. Voilà. Te hay koni Tengela en ko inte la diina o sinci. Diinayankooɓe ko la diina, yimɓe diina. Masina har ko la diina. Donc laamateereeji fulɓe ɓen fof meeɗi wonde laamateereeji diina, ko inte julɗo, ko firra muslim. Faami? Donc sen jeyda diina, haray hannde kadi an mo wona julɗo e nder fulɓe ɓen, a wontanta lanɗo pullo, parce que lanɗo pullo ko julɗo, la plus, 99% du temps. Lanɗo pullo, si fulɓe ɓen heɓi doole, ko diina kan heɓi doole. Donc a wontanta ɗum ɗon kadi. Donc an haray ko a gaño e nder fulɓe ɓen, tu vois, ko a temmeere e nder fulɓe ɓen. Donc ena en siɓɓe, parce que si gere waɗi, en bambondirta, a bambanta men, a bambanay déjà ɓe jeyduɓe diina ɓen ɗum. O yiɗo woɓɓe no tellen Burkina ɗo, ndenndi to fulɓe, ndenndi to fulɓe chrétien. Mais on nanta ka ɓe wara. Kamɓe kemiɗɓe ɓe e chrétien ɓe Burkina wontidi no haɓude fulɓe ɓe. On faami? Donc mon jeyda diina wawata wonde siɓɓe, on wawata jeydude en fait. Voilà. Vrai jeydal ma, jeydal diina ɓuri tiiɗde doole e ɗi jeydal ƴiiƴam. Ça c'est deux. Tammun ɗum ko gandal saa'i on. Parce que huunde fof ko e nder saa'i o watte. Sa remay, sa sankay, ko e nder saa'i on. Ko saa'i hombo fewndi ko ɗon anndinay ma ko haana waɗeede on saa'i. Sa waɗi huunde, tawi hina e nder saa'i makko on, wiltata, wiltata, heɓata doole. Voilà. Si paykun waɗi kuuɗe paykun, ko e saa'i paykun o fewndi. Ɗum ɗon no feƴƴa. Kono si tawi makko ba waɗi kuuɗe paykun, haray na, haray moƴƴata. Gooto jaɓanta mo. Parce que haray na e saa'i mo paykun yaagal o woni, ko e saa'i makko bo yaagal o woni. Donc, kala ko watte kanda ɗo, ko ɗum mawɓe ɓe law hari sa voyage ay, ɓe suɓante ñalaande. Saa'i quoi ka wata voyage. Si a jombay, ɓe suɓante ñalaande, ka fiɓa dewgal. Si a hottay, ɓe suɓante ñalaande. Fiya hottu, nouveau habitation. On faami? Parce que huunde fof ko saa'i en fait. Yo huunde marsu ma, yo nde ronku marsude, ça dépend de saa'i. Hay yewtugol e yimɓe. Wonde ɗa waawi yewtude e goɗɗo. Hara kala ko wonɗa no nananii mo, mo wela e ma, o werne hara ɗo weldi ɗo nantondir. Mais saa'i goo ara, hara ɗa wolde piiji, hara nafina makko bonɗi, kono hara ça passe pas. Parce que hay yewtere, hay yiide, hay rendez-vous ko saa'i. Hay rendez-vous, rencontre, contact ko e saa'i en fait. Sa woopi saa'i on, piiji ɗi moƴƴata. Yo huunde moƴƴu ma e nde bonu ko saa'i on. No wawa sa remi ɗo, sa sanki ɗo kaaba, tawi hina sa ka sankugol kaaba, fuɗata. Faami? Donc, il faut que annden saa'i on, ko honɗum fewndi e on saa'i ɗon. Wano enen few o saa'i mo fonnden ka annda ɗo hannde, ko saa'i senndondiral. Senndondiral ɗon e sertidal no serti. Senndondiral, ça veut pas dire on wuuridano ko gooto, kono ɗon senndondiri. Ko e saa'a senndondiral anna woni fewndo. Hannde leƴƴi anna ɗin fof no litude mo ɓe no hettira innde mum, hettira taarika mum, annda ko hombo kanko woni kanko. Tu vois, no, ko honɗum suuti mo, hertini mo e tumbere luttuɓe ɓen. Ko honɗum o hertori, on faami? Donc, ko on saa'i ɗon fewnda hannde. Jama fof no piirude, mo ɓe no essayer de yiitugol ngal mum ngal. Ko ɗum ayi Europe ɗo, extrême droite. Portoɓe no haɓɓiti yiitide e hakkunde mum, ɓe acca ngol jillondiral. On faami? Afrique kadi o yii leƴƴi ɗin fof, mo ɓe no litude, ɗaɓɓita taarika mum, ɗaɓɓita dossier mum, artira, woɓɓe goo hay fe heɓɓito taarikaaji, on faami? Ko saa'a on, ko saa'a senndondiral, sertidal wona. Kala yawɗo, golluɗo fewndo ni fii senndondiral, affaire makko on heɓay doole, parce que ko saa'a on. Mais fewndo ni sa a addi golle fii jiiɓondiral, fii jillondiral, a sonjoto pet. Parce que aɗa lunndaade Allah. On faami? Parce que ko Allah faala yimɓe senndondir fii no waawa ɓe ñaawirde. Ko ñalaande immital wona, ko ñalaande darngal. Ko nde ñalaande ɗo, o inno ñalaande darngal ka makko ko duuɓi 1000. En naatiino e ɗum depuis duuɓi 100 e goɗɗum fewndo. Depuis Première Guerre mondiale, ñalaande immital ngal naati. Donc, ko ɗe gannde ɗo tati, ko woni hombo? Donc, honɗum woni pullo exactement? Après, no yilti ɗon culture on e taarika on e tout ça. Pulaaku ngu. Ko hombo woni gaño ma on? Gaño men ko hombo? Ko ɓale on. Ɓaleejo on ko gaño men, ko gaño men hannde, ko gaño men janngo. Parce que, en fait, so ndaari ka pullo wara ton fop, ko ɓale wari. Hay colonisation, portoojo, tuubakoojo fella lowande hay wootere. Soori on fop ko ɓale. Yahi ndaaron, mbeɗu image ko yiyetee ko. Ko ɓaleeɓe tetti hoore Almaami Bokar Biro. Ko ɓaleeɓe fusi ɗi laamateeriji men fop. Te yaa hannde ka fewndi ɗo, ko ɓaleeɓe ɓen aybinten, kamɓe woni ennemi men. Nde inne noon, ennemi gaño, ennemi e pooɗondirteeɗo hina gootum. Ko ɗum wiyetee adversaire. Adversaire ko mo pooɗondirta. Anndi wano match de foot ni, mo ɓe hino faala heɓde coupe on, mo ɓe hino faala gañaade match on. Mais si match on gasi, o wonti weldiɓɓe. Ɗum ɗon ko adversaire, ko ɗum ente adversaire. Ɓen noon neɗɗo fiya réussir dans la vie, il faut ɓe ko ɓe inta kon adversité. Il faut heɓa pooɗondiral. Ko ɗum enta debbo, par exemple, si yimɓe pooɗondiral fiima, haray a mara valeur. Huunde fof, si tawi nde pooɗondiraaka, nde mara valeur, en fait. Pooɗondiral no moƴƴi. An e neene gootoojo ma on pooɗondiray fii, par exemple, wallugol mawɓe mum. Mo ɓe haɓɓitoto kañum watta ko ɓuri ɗumannaade. Mahanay mawɓe mum suudu ɓurndu labeede. Ma ɗum pooɗondiron, en fait, hombo ɓurta heɓde jawdi, heɓde ɗum ɗo. Non, ko pooɗondiral, ɗum na problème. Mais gaño ma on ko hombo? Ay, ennemi ma on tigi ko hombo? Ko on haɓɓitotooɗo bonnay fii ma. Yani o ɗanninay fii ma. C'est-à-dire ko bonnoo ma innde, o bonnete innde. So heɓi feere o ware. Si o heɓi feere o jippina fii ma, o uyta fii ma. O wano ɓe ɓaleeɓe, ka ɓe woni wo, ka ɓe heɓi feere wo, ɓe inna pullo ko janano. Pullo ko traître. Pullo ko minorité. Pullo ko arɗo. Pullo ko saltiɗuɗo. Pullo ko fattuujo naare. Ainsi de suite, ainsi de suite. Kala ka ɓe fotti e mo annda, ko non ɓe wolirta fii men. Si ɓe heɓi feere kadi ɓe wara en, on faami? Mais anndi ɓe ne toujours gaño ma on, wonde ko on ɓurɗo ma bakaade. Mais hara mo jalane ɗon, mais ko heɓi feere o, o essaye liɓugol fii ma. Awa ko ɓale on woni ennemi men. Ndaare jannge giba awwalu haa hannde, ko ɓale woni fitna men o. Donc, ɗe gannde ɗo tati, tant que en hentinaali ɗe nder men, en heɓay problème. Ko honɗum woni pullo? Yani ganndal, ko hombo woni enen, nden pullo, ko hombo woni enen? Ko hombo woni gaño men on? Parce que kala ko Allah tagi no mari. No woodi façon leɗɗe, sa tuti ɗe ɗo, façon leɗɗe goo fuɗata ɗon. On faami? Kulle ɗen fof no mari gaño. Et puis, ganndal saa'i on, ko honɗum fewndi, anne ko